Derdiraaɓe am tedduɓe yiɗɓe fulfulde yiɗɓe fulɓe, on gettama, on jaɓɓama ha nder suudu jangen binden fulfulde. Hande hami sappina on application Memrise, e hami sappina giɗɗo ekkitago fulfulde be application Android fu foti télécharge hande application Memrise o fuɗɗa jangugo fulfulde. Ngam hande jangde fulfulde waɗama nder application Memrise. Application Memrise ɗum platform ekkitago bolle. Hande bolle windere fu ɗon nder application man, digam anglais, français, latin, italien, allemand. Bolle ɗe goɗɗo yiɗi ekkitago fu tawan nder application Memrise man. Nden hande kadi min dari minin derke en jingananɓe fulfulde man bo min dari dedei noy min nassinirta fulfulde ha ton, heɓa yimɓe hande yiɗɓe ekkitago fulfulde, ɓe anda fulfulde, yiɗɓe ekkitago fulfulde no ekkitorto fulfulde man. Ngam majum kadi hande mi nassini fulfulde man ha nder application man. Hande giɗɗo ekkitago fulfulde anduɗo français, ngam min timminai waɗgo jangde man, yeso seɗɗa min tan mi nassingo anglais be arabia bo. Jonta kam anduɗo français, goɗɗo anduɗo français mo yiɗi ekkitago fulfulde, kañum jangde man wolwanta. Min lowi kadi konguɗi ɗuɗɗi ha nder application man hande, digam ekkitago limgo ha nyalaɗe yontere, ha konguɗi darananɗi ɓeygure, ha wolwiditgo be woɓɓe. Kuje ɗuɗɗe an kam min lowi nder ton. Kadi to goɗɗo ekkitake konguɗi ɗi kam o foti hande o wolwa fulfulde lamde, o foti o yewtida be anduɓe fulfulde. Jangugo man koyɗum mere be application Memrise man ɗo, jangugo man koyɗum mere bana fijirde. Ngam majum kadi to goɗɗo waɗi laari konngol bana limugo ɗo, foti o i'ya dow magol, ɗum windanamo konngol man be fulfulde ha dow be bindi mauɗi ɓaleji ɗo, ha les bo ɗum windanamo be bindi puri seɗɗa be français. Banni man kadi o janga konguɗi man, o ekkito konguɗi man bana giɗon ha ɗo, foti o waɗa, o i'ya ha ɗo, o i'ya ha nouveau mot, ekkitago konguɗi kesi bawigo man. Ɓawo man kadi o ekkito konngol ngol o yiɗi fu. Ɓawo man to o ekkitake konguɗi man bo, o foti o waɗa wiitago révision classique, o wiito ko o ekkiti man. Ɗo man bo wallitan mo ta o yejjita dedei ko o jangi. Bana ɓe ƴamamo 5 en français, bawigo noy be fulfulde, noy ɗum yiɗi wigo, to o jangunoɗo ɗum o winda kadi 5. Ɓawo man to o hefti ɓe dokkamo toɓɓe. Ɓe ƴamamo 6 bawigo noy be fulfulde, to o jangunoɗo o iya ko ɗum yiɗi wigo be fulfulde, ɓe dokkamo toɓɓe. E to o heftai ko ɓe ƴamimo bo, ɓawo man kadi ɓe dokkatamo toɓɓe ɗon kam. Banni man kadi e wiitago man bo, to o yiɗi o wiitoto be jawɗum bana mbiɗen ha ɗo, to o wari o foti o ekkito konguɗi kesi, ha ɗo iya de nouveau mot konguɗi kesi, o foti o ekkito konguɗi kesi ɗi o andano. Banni man ɗo kadi ɓe mindanamo maunde, bawigo ɗum vendredi, hore bir bawigo samedi. Ɓe ƴamtomo fahin ko jangino vendredi bawigo noy, o hefta maunde, ɓe dokkamo toɓɓe. Banni man kadi bana mbimi wiitago man bo, o foti o wiito be hakkilel, malla bo o wiito be ko yawi, jawɗum wiitago jawɗum, kanjum ɓe mbiyata révision rapide. Jawɗo man ɗo ɓe dokkamo mintiji seɗɗa, ndare bana ha sera ɗo ɓe dokkamo mintiji man, o hefta ɗume ɓe ƴamimo. To o hefti ɓe dokkamo toɓɓe, to o heftai ɓe dokkatamo toɓɓe.
malla bo to o tontai ko ɓe ƴamimo ha wakkati mako timmi bo ɗo bo ɓe dokkatamo toɓɓe ɗum saalo banni man kadi. Ha nder jangde man bo ɓawo min lowi konguɗi ɗo min mbi foti wona wakkati feere kam be alkule fulfulde man ɗo, goɗɗo heɓa woɓɓe keɓtata jangugo alkule man, kanjum man kadi kanjum bo min lowi wolwi konngol ngol fu min jangingol min lowi nder application man, heɓa to goɗɗo yiɗi o foti o nani tan o janga konguɗi man kadi. ɗo man bo ɗum wallitan mo. nda bana konngol ngol ɗo mi jamo boɗɗum e noy an bo ɗo man ɗo min lowi ɗum be wolwi mi jamo boɗɗum e noy an bo. ɗo ka to goɗɗo yiɗi o foti o wara o lara be français o nana banni man o ekkito wolwi kanjum man bo foti ɗum hoytinana giɗɗo ekkitago fulfulde man kadi. A jaɓɓama. ɗon dedei application Memrise man min ɗon kabda min ɗon kuwa dedei min nastina konguɗi kesi, ɓawo man fayin min nastina lepi wolwi bo audioji min nastina min enregistra kurman banni man kadi. Giɗɗo to wodi goɗɗo laari o foti o wallita projet man dedei kadi o foti o nasta kanko bo wara o hokka wakkati mako seɗɗa ha dedei nastingo konguɗi kesi, ha dedei mo'itingo boofi ko laari bana ni man. To wodi mo anduɗo yiɗi ekkitago fulfulde, anduɗo français yiɗi ekkitago fulfulde bo useni ngerɓanemo vidéo ngo o yaha o janga fulfulde man, vidéowol ngol o yaha o janga fulfulde man kanko bo kadi o ekkito banni man. Jotta kam ha mi sappina dedei noy to goɗɗo yiɗi windago ha fuɗa ekkitago kurman bo, ha fuɗa ekkitago fulfulde man noy goɗɗo waɗata kanjum bo ha tindinen ɗum jonta ɗo kadi. bana mbiɗen man en lortake ha tindinen to goɗɗo yiɗi ekkitago windago ha jangde fulfulde ha Memrise man noy goɗɗo waɗata. Arande kam goɗɗo artata waɗa kam maɓɓita navigateur mum, goɗɗo maɓɓita navigateur internet, ɓawo man goɗɗo winda ha Google, to Google maɓɓitake kanjum ɓe mbiyata moteur de recherche, goɗɗo winda Memrise. To goɗɗo windi Memrise ɓe gaddanan ɗum lowre Memrise man site, foti o i'ya ha dow man kadi o nasta ha nder lowre Memrise man. ɓawo man o i'ya to o nasti ha nder lowre Memrise man ɗo, ɓe mindananmo kadi bolde ɗuɗɗe ɗe o yiɗi ekkitago. Amma iya ha cour, goɗɗo iya ha cour ɓawo man goɗɗo iya ha cour, to goɗɗo iya ha cour ɓawo man waɗa ha babal recherche ɗo, ha babal ɗaɓɓitiggo goɗɗo winda fulfulde. To a windi fulfulde ɓawo man ɗaɓɓita mi gaɗa recherche ɗaɓɓita fulfulde, ɓawo man jippoɗa kadi na jiɓe bolle ɗuɗɗe anglais, espagnol, ko larani bolle man ɗe ɗuɗɗe, arab fu kadi, amma enen kana fulfulde goɗɗo ɗaɓɓita fulfulde man wara iya. ɓawo man nda jangde man kadi nde wurtoto, nda jangde man ɗo bo ɓe mbiyata niveau ji, niveau 1 diga niveau 1 ha niveau 18 jotta kam, amma yeso seɗɗa kam min ɗon kuwa kadi min ɓesdan niveau ji man banni. Goɗɗo waɗa start learning now, fuɗɗa jangugo jonta, i'ya ha dow man. ɓawo man kadi ɓe ƴama goɗɗo o windo signop, o windo, to yiɗi o windoto be Facebook mako o i'ya ha ɗo tan o windo be compte mako Facebook. To sona non bo foti o windo be email mako o i'ya ha dow ɗo, ɓawo man o nasina username mako be password banni man kadi. To waɗi ɗum ni o iya signop ɗo, si o windake ha Memrise man. ɓawo man to o windake ha Memrise ɗo, o yaha o télécharge application Memrise man. Memrise man ɗo tawan application man ha Play Store, hawtiniran be Android. To o wari ha Play Store o tappa Memrise,
o tappa memrise ha play store application man wurtoto ɓawo man o installa application man ha téléphone mako kadi ɓawo to o installi application man ha téléphone mako o installa application man ha téléphone mako mbiɗen ɓawo to installi application man ha téléphone mako o wara no tawa icon man ha ɗo foti kadi o fuɗɗa jangugo fulfulde. yowa deriraɓe on gettama sanne sanne ɓe watango min hakkilo en ɗon kabda jingana fulfulde de no mbawɗen kadi useni mon cankite vidéo ɗo to wodi mo anduɗen yiɗi ekkitago fulfulde cankite vidéo man to wodi ɓikkon mon ɓikkon pamaron to ha sare markon téléphone to giɗi on gaɗanan ɓe kurman kamɓe bo ɓe ekkito ɗum wallitan ɓe ɗiggitingo fulfulde maɓɓe e bo ɗum wallitan ɓe ekkitago konngudi français man to noyi fu ɗum wallitan ɓe gal jangirde l'école maɓɓe be jangugo wolde fulfulde man fu kadi on gettama sanne en ɗon gondi kadi yowa geno mawɗo wallu en.